so tawi aɗa wonde faade ende dañde haalis walla rendinde haalis, masalan aɗa jooɗo balɗe 3, 4 haa 5 haa yontere a dañaani haalis, walla aɗa ronka rendinde haalis mo dañata o. So tawi inchallahu taala fudini ɗum ɗo hoore ma aɗa waɗa ɗum kala julɗa, ma Allah arjigina kaɗa wuura. Masalan Allah noon andi no keɓirta, ma heɓir ɗum no moƴƴiri kadi no newori, tawa ñaagaaki tawa ɗaminaaki inchallahu taala taw koye hudderoje Allah. Kala no julɗa subaka mbaɗa masalan fatiha julde subahane janga fatiha laaɓi 3, janga bismillahi rahmani rahim ha joofa laaɓi 3. Sa juli tisbar janga fatiha masalan bismillahi rahmani rahim ha joofa laaɓi 25. Sa juli takusan mbaɗa ɗum laaɓi 20. Sa juli futur mbaɗa laaɓi 15, geeƴe mbaɗa 10. Sa rendini ɗum wonat ko laaɓi 100. 30 plus 25 plus 20 plus 15 plus 10 hawrat ko laaɓi 100. Kala no julɗa gollira hono ni inchallah, ma Allah waɗane yaajande ɗo bange arsigi inchallah. Ko refti hen ko kala ko dañƴa ma Allah waɗane hen barke, bona kadi bawɗa rendinde jawdi ma inchallah. Marhaban.